bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV caggal no jetɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe men te mbawi wonde en mbawi wonide foof ngol ɗo gonɗen e fiilde lefol men nayɓiwol taw ko ma commune no kewɗen wiide e kala saaha ma commune ummini ɗum ko namde e jaabuli yiiliyade ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoore ma ala ko ummini ɗumen ala ko woni darde men subaka kikiɗe jamme ñalawma so wona ɓamtare diwanuji men sen mbi diwan noon kalden haala commune hande noon enen jogui invité mo gandanɗa hoorema ko invité renommé mo gandanɗa hoorema fa tabarakallah machallah yimɓe hewɓe jii golle makko mbeɗande so tawi o haali tan ma en gandu tigui rigui holi kanko woni musidɗo men tedduɗo mo gandanɗa hoorema ko kañum ardi nden ɗon fedde wiyetede renaissance patriotique tawate ke nder leydi Sénégal foof tawate ke nder diaspora o mais ɓuuri ñiɓirde kadi ko ɗon toon e nder département de Podor donc kanko on ɗon gorkajo mo ganduɗa hoorema inde makko wiyete ko COLY SALL ko ingénieur en informatique hande noon ko kanko woni koɗo meɗen mo gandanɗa hoorema enen jiiɗi yewtidde makko ko fati alhaali gurdam commune ko fati alhaali gurdam makko yidde makko kanko holno yiɗiri commune makko yaara yeeso ko adi foof en dokkat mo konngol haade men arde tigui rigui e holon commune tigui o jeeya e nder département de Podor monsieur Sall bisimilla ma calmida e bandiraɓe. Waleykum salam ceerno Abbas mi salmini yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe Piindi TV mi juurima bandiraɓe ɗo goni kala bandiraɓe fulɓe e kala bawɗo heɗade men en juurima ɗum en ñaganima ɗum Allah moƴƴere en neldi duwaw ko weltare tigui émission invitation mo mbaɗanɗa en yidde yewtude men ko fayte gartam nokkuji men ɗum ko yettir ɗum Allah no fewi on jarama onon e bandiraɓe équipe technique mo Piindi TV e heɗotoɓe men kala ko noon donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa sikki haala ka firguilima woni ɗo ko musidɗo men guiɗo men sehil men gorko mo gandanɗa hoorema yidde mum e ɓamta yidde mum ko ɓamtare diwan muɗum yidde mum ko ɓamtare leydi Sénégal yidde mum ko ɓamtare département de Podor région de Saint-Louis yidde mum ko ɓamtare huɓtidinde wadde noon on woni oɗo gorko mo jogoɗen hannde e yewtidde namdal min garawniwal monsieur Sall min jinno andude d' abord holko saabi mbaɗɗa créé on ɗon mouvement biyeteɗo renaissance patriotique haade men arde e commune o a jarama e namdal ngal aɗa andi renaissance patriotique ko waɗa e joni ko hitande fawde seeɗa lebbi ɗiɗi walla lebbi tati sa yi waɗama tan ko no inde mum NOTRE ni la renaissance patriotique renaissance woni jittinde patriotisme woni gendiyanke jiɗɗo nokku mum jiɗɗo leydi mum jiɗɗo diwan mum aɗa nana gueɗe kewɗe komi citoyen komi patriote ngol konngol hay goto jeeya ɗum jeeyi ɗum tan ko jaɓɓuɗo ngal jaɓɓal gendiyanke o jiɗɗo nokku mum ɓamto mo ganduɗa vraiment no Martin Luther King wayno e bandumen ni no Gandhi wayno ni no Nelson Mandela wayno ni no goɗɗo e goɗɗo mbayno ni walla no Sankara en mbayi nokkuji munen ni ɗum ko patriotisme ɗo e Sénégal eɗen tawa ɗum ɗo ɗo jaara fof tawa ɗum ɗon ɗum mbiya ha hande noon yimɓeɓe ne pecci no fewi fecci yimɓe ko sabbuji kewɗi guila e politique ceerno Abbas ko to woni Coly ko ga woni goɗɗo ko to woni donken rendude e yewtere ko nafata men gonga sen gari tan jewten ko sport jewten ko lamba jewten ko musicien ji jewten ko politicien ji kaari wini kaari ke tendance kaari woni taw ɗum ɗon hay nokku ɗum nawata Sénégal hay nokku wawa yaade gonga sa ƴeewi Allah waɗi ɗo ko Macky Sall hade Macky Sall hon gadiɗomo ɗo Macky ko jaho goɗɗo ko garowo tigui ala fof ko jiiɗa taw nokku ɓamtori ko tendance min mbi noon yonti yimɓeɓe fof ndenda e fannu goto woni gartam munen ma renaissance patriotique ma haalen éducation ma haalen santé ma haalen ngawo aynaka ndema ma haalen sukaɓe ma haalen sport ma haalen culture e fof ɗum noon so haalama tan a yiyat hen hoorema mi yiyat hen hooram goɗɗo yiya hen hoore mum ɗon noon yimɓe fof so ndendi ko tubaɓe mbiyata ko en mbaɗi fédéré énergie ji men en ndendini yiyande men e miijoji men ma ɗum wodi ko ɗum jibini gartam jibinanami jibinana goɗɗo kono noon ko e nder gonɗon miijo ni watgo fayida ngo gandanɗa hoorema ko ɗum woni sababu ha mbaɗɗon créé on ɗon mouvement biyeteɗo mouvement renaissance patriotique garen e commune mo gandanɗa hoorema ko hen jaaɗa woni commune mo Dodel holko mbawɗa haalande min seeɗa tan e jubbande walla e meftande e nder commune mo Dodel eyyi ko adi fof mi salni bandiraɓe commune mo Dodel ɗon jeeyami e commune mo Dodel plus précisément wuramen ko Thialaga ok e nder commune mo Dodel jeeya fof ko wuro ɓuure goto ko nokku goto
commune Doɗel ne jeeya e commune aji ɓurɗi heewde population e département de Podor wonno ko deuxiéme en terme d'électorat apparemment joni ko troisiéme Allah andi ko tagi ɗum mbeɗe sikki min e yiyandam kadi wona yiyandam min goto ko yiyande yimɓe heewɓe mi haaldi ɗum e Macky Sall mi haaldi ɗum e sernaɓe mi haaldi ɗum e woɗɓe min e yiyandam commune mo Doɗel ne jeeya e commune aji ɗi ganduɗa ɓurɗi wasde ɓamtade ɓurɗi wasde yiide koye munen e laamu ko laamu nguɗo walla ko laamuji ɗi fof laamu jawti ɗi fof laamuji fof par ce que awa jogata ko commune poɗɗum Doɗel jogade population wiye directeur général yaltani commune o wiye ministre yaltani commune o wiye responsable politique mawɗo ala e commune o danaka ko kebbitowo terto waɗi nokku naggam yimɓe nawe toon walla kaari ne ara rewa ɗon ɗum ɗon aussi wona e yimɓe ɓe wona e wonɓe ɗon ɓe ma taw ko ɗum Allah hoddiri walla taw yimɓe poti ƴewtade jaɓɓal munen mbawa kañumen de yiide hen koye munen no commune aji keddirɗi keɓirta gueɗal munen ni commune o heɓira noon gonga noon laamu ngu honko waɗi ɗum kam neɗɗo kadi yawanta neɗɗo ko waɗi ko noon somi ƴeewi au fond mi yiyat joni e nder commune o ene waɗi le maire hande gonɗo toon o woni Amadou Niang avant Amadou Niang Mouhamadoul Bachir Sall c'est des en fait ko yimɓe dillannoɓe e ko fate dowrugol no feewi te hande il paraît que kamɓe ɗiɗo fof hen goto fof won quand même ko fuɗɗino dañde mais to banggue ɓamtare wonko holko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ene manki e nder commune o ko ganduɗa hoorema peut être renaissance patriotique ene jogini ɗum safara mi salminiɓe ɓe inimɓe ɗo Mouhamadoul Bachir e monsieur Ama Niang e woɗɓe ɓe gona kamɓe kala garɗo laamiɗo ma wot ko golli ma wot ko ngakki gonga ɗum sa yi Amérique Obama ko noon ɗo Macky Sall ko noon banggue goɗɗo ko noon kala maire mo ƴettuɗa ko noon heddoro ko sa laamima a woni maire wooda kam ɗo mbiya hemni gueɗe ɗe ko ɗo tawmi nokku mi addi ɗum ɗo mi waɗi ɗum ko ɗon fada e maire kono kayne anda sa jooɗi mawar ko yeehi mawar ko yahay hay soko min wonno ko noon goɗɗo ko noon heddi noon ƴeewe aha oɗo ko ari ko holko gayni holko waɗi holko eɓɓi holko eri ko ɗon ƴeewete aha taw wona mi ari mi jooɗima duuɓi 5 duuɓi 10 haydara gasani kamɓene wonnoɓe ɗon ɓe woni Mamadou woni Amadou woni goɗɗo woni fof honko waɗi ko feewi kadi honko ɓuura yiɗede jomum e wat renaissance patriotique noon kañum wa ala ñengi ala ceefi ala haydara ko erade tan jogui ɗum woni komin mbaɗi ɗum woni résultat o min jogui ko vision min jogui koko wiyete feuille de route min mbaɗi ɗum exécuté woodi ko ɗum addi gartam woni e éducation woni e santé woni e social woni accompagnement ha tengte forum o min mbaɗi o minenne aussi ko ɗin vision ngaji min jiiɗi aussi wallidde neɗɗo kadi a wallitta tan pour wonde maire walla yidde wonde maire walla wasa wonde maire ko nokkuma hay so a wona haydara e nokkuma tawi honko mbawɗa gaynande nokkuma hoto fad ha nokkuma adema e dumunnaji jawtuɗi min jii mbaɗɗon toon action goto baɗɗo fayida soko sodande sukaɓe defte wallide ɗumen beela an a sikki ɓamtare commune o e alay saago jangdiya hen Nelson Mandela wi e tubankore armée ɓurɗo forde mo neɗɗo wawi hokkude leydi pour leydi ndi ɓamto ko jangde wadde ɗum en jeeya e levier ji mum garwaniɗi ɗum kalɗo ɗum ala e hay sa yi tubakoɓe gari ɗo kalfi men colonise men gardi men ha joni ɓe ɓuuri men ko gandal goɗɗum ala eɗen ɗo jooɗi pétrole biyeteɗen dañi ɗum o so ɓe jeehi ɓe goppidi men ɗono maya en ngala on technologie en ngala on gandal ko joni noon eɗen e eɓɓa kala ɓurɗoma gandal datma enen hande o ko gandal ngal woni base kala fannu jogoɗen gandal jogoɗen humpito taw eɗen mbawana koye men hol programme mo renaissance patriotique jogini commune Doɗel taw ko ine ko hunde ganduɗa hoorema hande so neɗɗo fayi jungmu tan wiyata ko ɓamtare ni eyyi minen kam renaissance wona commune Doɗel tan ummin ɗum ko général mais sen gari commune Doɗel ɗo min gardiɗo jeeyami ɗo ko min jiiɗani commune aji goɗɗi fof ɗum min jiiɗani commune Doɗel aɗa andi ne waɗi acte 3 de la décentralisation honko commune totta mais sa ƴeewi Sénégal walla Afrique sa wi aɗa haaɗa tan eko texte o windi ko ko bindanɗa ko ɗum poɗɗa wadde ko hay nokku a yahata alay saago
alay sago ɓeyda réflexion miijoji ma exactement ha parce mbawa que ɗumin on ngala ɗin moyen ji ok sa ƴeewi commune aji kewɗi goni ɗo tan ko fewnude judduji ok goɗɗum ala wona commune doɗel de commune aji kewɗi wa ɗum ene jeeya retard uji mawɗi ko judduji tan goni ɗo e fewnude kayitaji par ce que wona e wonɓe ɗon ɓe ko moyen ji ɗi ngala commune foti dañde ko ressource ok moyen ji en tant que COLY hande yimɓe gandi darde ma wayi tan yaaji moyen ji ɗi holno ɗi dañorto walla holɓe cikku très bien moyen kala mo jiiɗa hay laamu moyen mum ko partenariat il faut waɗa assise commune fof waɗa assise mairie équipe mum jooɗo joƴƴina ɓiɓɓe diwan ok jewtiden mone men fof honko Allah hokki ɗum walla hon relation jogui walla humpiro jogui projet ji commune o nani ɗum woni projet ji makko e santé ɗum woni projet ji makko e ndema ɗum woni projet ji makko e awa ɗum ko jangde ɗum ko ɗum mbasa wadde texte uji bindaɗi ɗi mbaɗa ɗum à côté so projet ji gari holto dañen hen partenaire uji mbayɗon abbas ma wi ONG nanggam walla société nanggam walla nanggam e nanggam ne walla nanggam ƴeewen wadde ɗon demande ƴeewen yaade on commune aji nan ɗo nana maha hôpital uji ɓe kaɗani e kayitaji laamu winno ɗiɓi ɗiɗi ɓe ƴeewi ko des partenaire waɓe no USAID en partenaire uji mbayi noon ƴeewete e woɗɓe wona ɓe tan waɗa wadde publicité ƴeewa e munen mbaɗa demande mbaɗa suivi commune foti ko jogade équipe mo ganduɗa ko suivi de projet et partenariat tawno jaran to on banggue partenariat hande COLY SALL so wiyama e wonde hande tan tottama commune doɗel to banggue partenariat beela ɗo paɗi alay sa ƴeewi joni renaissance patriotique commune puɗɗi joni wona hirade amin joguima on 5 partenaire te goɗɗi nana ngara holko waɗi ɗum ko fawde ɗum e lawol kayitaji mum min jogui min mbaɗi projet amen partenaire so liiri tan wiyatama kono feewi heddoto ko jaɓɓo Allah sall ɗum kadi jarana amen hunde min mbaɗi hen temps men mbaɗa suivi min mbima ko ɗum woni projet ko ɗo min payi ɗum so paari koni ni woni alhaali o so tawi en garti e to banggue dowriyankagal woni banggue politique seeɗa so tawi neɗɗo yiiɗi andude hande par ce que mouvement renaissance patriotique ko fedde ganduɗa indépendante jogui ko hoore muɗum beela hande wonɗo tawete ɗon onon dilla wonɓe jaadu toon walla wonɓe jiɗɗon jaggodirde gam vraiment ɓamtude diwanuji moɗon walla surtout ɓamtude commune de andi renaissance patriotique ummin ɗum ko développement wonɓe renaissance ɓe ko waɗo politique min ko mbaɗo politique d' accord wonɓe ganduɗa ko min tan keeɗi min paadi jaren funnaki walla jaari finnaki walla jaren rew walla worko ɗum mbiya foof ko ron min paadi ɗum ne neɗɗo so tawi hon joguiɓe ma hoolari wakkiliɓe ma ne padma moƴƴi kaɗa nannaɓe fof yara waɗa sikki ɗo ne moƴƴi par ce que mbaɗo politique ko ɓesɗo jiɗɗa ko sa waɗi politique keeɓa gueɗal nokkuma ɓamto hen wonduɓe ma ɓe jii hen koye mumen kono so tawi aɗa urño a dañani haydara bonna temps mabɓe gop tasa ɗaminare mabɓe ɗum wona politique enen jiɗɗen ko seɗen jaggana kaari Abbas Sarr taw eɗen jiiya Abbas hoolare nde ɗon guila e programme mum guila e jaɓɓal mum guila e darde mum hakkude men mum ɗum ɗon ne aussi nane lawol so Allah jaaɓi enen kam personnellement e wondiɓe men min daro ngal jaɓɓal par ce que ken citoyen ji leydi men so noddi ken foɗɓe notade mais ɗo tembe on ngala kamum ɗum ganduɗa hono par ce que lamba ka yaaji mun foof nen bakkiro banggue beela ala ɗo cikkuɗa tan hande ɗum ɗon yon mon après onon hon aroɓe mi haalin ɗum ɗi to dumunnaji hon haaldeteɓe somo wi ala arɓe ala haaldeɓe mi haalani gonga 95% wonɓe ɗo candidat ji en jiwdiri mum en kalde munen maro eɗen paɗa wadde finalisé hon processus ay tan so pari tan ken waɗaɓe officiel ñanden e forum mono beela wonko ganduɗa hoorema waalare mawde a ɓami ɗum hen gam commune doɗel wawa yiiden hoore muɗum par ce que min nani hen projet ji kewɗi ina kaale eyyi mi suusa wiide mi waɗani commune doɗel nde wonno renaissance wona commune doɗel jeeyi ɗum eyyi kono yiɗande hoore wona añande bandum eyyi somi wi commune doɗel mbiɗa wiide commune Dioum mbiɗa wiide commune Hayre mbiɗa wiide commune goɗɗo e goɗɗo a faami jinmi ko so commune doɗel yii hoore yii hen gueɗal mum commune goɗɗo kadi yiye hen gueɗal mum commune doɗel woni commune am ɗon jeeyami ɗon woni base am kono renaissance wonno ko développement ardine il faut ko commune aji ɗi fof ɓamto sa dañi somin dañi nogas doɗel daña hen no feewi yiye hen hoore mum ɗum woni lawol goɗɗo kadi yiye hen hoore mum ko ɗum min jiiɗi to banggue ndemo est ce que wonko joguiɗa hen ko gandanɗa hoore ma hande sa tottama ɗum aɗa nawa ɗum commune doɗel ene wawa ɓamtude commune doɗel par ce que min sa yi mbiɗa haala tout le temps mbiɗa waɗa accentué e commune doɗel par ce que émission wiyete ko ma commune d'accord mi waɗa renaissance banggue mi waɗa concentré voilà ma commune eyyi mi faami mi jaɓi ndema
woni afongal ok ay sa ƴeewi ñaade hen forum mo baɗɗen o on expert goto haali o wi ko yimɓe mbaɗe kuɓeje ko ko mahre kuɓeje ko so mbaɗi ɗum e guesse hay goto wasata liggade leydi ndi te ko gonga kanko omo jogui immeuble uji cité Keur Gorgui immeuble foof ɓurɗo famɗude hen ko milliard jarata o yo ligginta hen ko yimɓe tata walla nayo gardien o fittoɓe e ɗum ɗoji société ji luwaɗ ɗum o wi omo jogui guesse nana hedde fanayi guesse fof ni famɗi ɗum waɗi toon yimɓe nogas guesse beele aɗa andi kam on ko haali ko ne woodi commune Doɗel ne jogui cuvette mawɗo cuvette o ko guure joyi ndendi ɗum hikka ɓe ndemani min ardiɓe ɓe gari ɗo goyti mbaɗi hen ko mbawi minen renaissance patriotique min jeehino min mbaɗi hen komin mbawi hamin dañi ɗaminare mawde hamin jodde ministre gonnoɗo ɗo Aly Ngouille Ndiaye andindemo ɓeeɗo diwan amen kay mbaɗo guesa loriti mballe amen ɓe ndema Aly Ngouille yamiri wi aha kay ɓe garino kañum ne jaaɓi yamiri noddi directeur SAED Allah noon andi ko ɗum tardiri kono kam yihino ha ministre hokki accord hande so tawi ndema ala e Sénégal hay nokku yaata commune Doɗel ne jogui cuvette mawɗo ne jogui guese jeeri ne jogui guese waalo ñaagui autorité ji ɗi nde ballataɓe ɓe ƴettir campagne mabɓe par ce que ñine muusi ne waɗi ŋakkere mawde kadi eɗen ñaagui aroɓe mballa ɓe mbaɗa aménagé cuvette o ɓeydo par ce que hande cuvette ko woni ɗo kone famɗiri yimɓe ɓe guila 89 ko même espace quasiment ɗum ɗon noon hande yonti ne yaccina yimɓe ɓe kadi jaña ndema par ce que yimɓe mbawi wudde tan kay ndema foof kay ndema ummoto en gummi men ndema cellal wonko joguinoɗa cellal ɓuuri wonde caɗele cellal ɓuuri wonde caɗele ministre de la santé amin gandodiri min kaldi ɗum hikka ma won hitande sa ƴetti yeeru e nder commune Doɗel celaga dispensaire mabɓe ko udduno ministre o min kaldi walla wuuro fongoni dispensaire mum uddirta yiɓɓe safade mbawa jiɗɗe jibinde mana e banggue goɗɗo takalta pilti Allah e wonde moƴƴo addi ɗon cafrowo ŋakkere wonde celaga nde nden ne heewi e guure ɗe sinno ko sago taw cellal ngal ne ardine ne moƴƴine poste uji santé ji uddite personnel uji waɗe ɗon ƴetta par exemple wuuro waygono Diomandu ne waɗi ma on 3000 habitants ha joni waɗaka érigé en poste de santé ko case de santé kamɓe joɓanta koye mabɓe cafrowo ɗum ɗon fof ko foti ƴewtede guure kewɗe waalo ngo aɗa yiiya taw ngala cuuɗi cafrirde gontata kone jaaha kilométre uji ne tacci laaɗe walla ko way noon taw vraiment ngala safruɓe ɗumen ɗum ne foti yañede sa ƴetti Doɗel e hoore mum Doɗel ɗo woni siège o wuuro Doɗel ɗon woni commune ɗo woni siège pont Doɗel o won foti gasde par ce que Doɗel woni poumon économique commune o ɗon woni taccirde ɗon hande pont o so waɗi ma wallu diwan o ma jibin activité ji kewɗi ɗum ɗon kadi amin beddi erago e autorité ji ɗi e laamu ngu yoɓe mballu yimɓe pont Doɗel o gasa ɓe ƴewto guure mbayɗen guure Malikele en ɗi ngala jangguinoɓe école aji taw classe uji ko kamɓe joɓata e nder mabɓe suka mabɓe ne jangguina classe uji ɗum hanani mbalka aji jeeri ndi sa ƴeewi kadi commune aji diwan o foof commune Doɗel ɓuuri mankude ndiyam oui par ce que sa ƴeewi ko jaafoɗa commune Gamaji ɓuuri amen ndiyam commune Dunga ɓuuri amen ndiyam commune Hayre ɓuuri amen ndiyam commune Djum ɓuuri amen ndiyam kalne nanɗa e diwan amen hokkede ndiyam waɗi mbalka boni kay commune amen mbalkaji ɗi ko ɗiɗi walla aaji walla demba kedaji min yaafo so tawi mi juume guure ɗe jaafo ɗon kono yidde wiide tan hande PIDC yimɓe nana ɗum piima yimɓe nana ɗum kono min personnellement mi yiyani gartam ɗiɗo structure uji laamu waɗi e nder commune mo Doɗel te ɗum ɗo manam ala keɓe gaddi toon e commune o ganduɗa hoorema en ko fayidini mi yiyani mi wiyani ɓe ligga heɓen liggo kono vraiment ko waɗi fayida ko ganduɗa vraiment ɗum joƴƴi waɗe ko wayno ndiyamen wayno cellalen courant jeeri ndi e waalo ngo e cellal ngal tali laabi fof ala hen ko ala hen fof wawa waddude laabi ne heewi financement ji tekki no feewi ɗum ne moƴƴi waɗe aɓen mbaɗa laawol dande maayo kono hande sa ƴeewi guure ko wayno Malikele en ko wayno bayi noon ngala jangguinoɓe école jaaha jeeri mbiyeɗa ndiyam manki toon courant ala toon hanani wonde joni an hande hol erago eroɗɗa ɓiɓɓe Doɗel naaɓe bel onon mbaɗa éradiqué ɗum ɗo ko kala ko ɗo fof joni eyyi joni kam hanti mbiɗa ko mi ittu laafa président renaissance o eyyi nde wonno renaissance ko national mi arta e Doɗel ɓol arta e Doɗel ɓol ɗo jeeyami commune ma Doɗel eyyi aɗa andi ɗum kadi ko yettude Allah commune Doɗel ne heewi cadre uji ne heewi anduɓe ne heewi foof ne heewi barke so tawi kadi wonɓe ɗon ne liggoɓe wonɓe commune ɓe yooɓe mballe par ce que
taw politique ala neɗɗo so jooɗima tan politique gasi kañum Allah joƴƴini yimɓe fof e nduus ɗumen heddi kadi kamɓe jooɗiɓe kamɓe gardi kamɓe kadi mbaɗata initiative uji ɓe lancé mabɓe appel yoɓe jooɗo ɓe mbaɗa assise commune Dodel heewi potentiel yimɓe ɓe jooɗo jewtita ɓe dara ɓe kalana yimɓe projet ji mabɓe e programme uji mabɓe e ŋakkere mabɓe yimɓe ɓe ƴeewa holko mbawi safude e relation ngaji e partenaire uji wona e poste uji mumen ittata ko société ji nanɗo ONG ji nanɗo ko tan yahate partenaire uji ko heddi ko laamu ngu foti wadde ko andine ɗum an laamu andirta tan hullirta neɗɗo gueɗe ɗiɗi aɗa wulla aɗa duka e yima e télé radio walla ni aɗa jogui yimɓe ha heewi e yaadani mum règlement gueɗe o so tawi an ko wima fof ko d' accord ok ne moƴƴi ne feewi hay hunde fewata ɗum ɗon noon ko commune Dodel fof foti rendude anda so moƴƴere ari ɗon ko moƴƴere yimɓe fof ballodira pawa politique o banggue ƴeewa ko nafata men mbaɗen ene teska joni sukaɓeɓe ko jahat ko e maaji ɗe nanden hol programme mo joguinoɗa sukaɓe surtout sukaɓe Dodel programme maaje ɗe de ko ɓe mbi waalo ronka nde jeeri hoɗa wona so tawi no liggey ne woodi a faami joomum no jogui suturu mum so wona taw ko kumpa walla yidde yaade jooɗɗa leydi maɗa daña suturu ma aɗa yiya bande en aɗa yiya koreji ma tawde kay jogui dépense ma jooɗo mais souvent adnan yimɓe mbiyatma e wonde kaari nan wi kam yim jooɗo mais alors que kañum nan caggal leydi te à chaque fois neldat waɗa e ko ɗum mbimami so tawi joguima suturu ma jooɗo so ɗum ala yallah nawmata arsugo ma woni noon kew wiide yimɓe so ɗi kam toon ne weelimi Allah walla mi ara walla wasa mbimi ɗum ko yallah nawiɗo arsugo ma woni ɗum woni gonga aɗa wona ɗo taw hay dara dañani jaaha banggue goɗɗo daña gona banggue goɗɗo mbasa dañde gara ɗo daña heddi ko noon ko laabi ɗi pewani ɗi kam wona hunde fewa to banggue sport e nder commune Dodel holko joguiniɗaɓe comme programme justement sport ko cadre de vie no moƴƴi sa ƴeewi hon sa yi Touba ɓamtima ko hitande fof mbaɗa maggal sa yi Tiwawon ɓamtima hitande fof mbaɗa gammu a faami sa yi men doga jaaha rawda Cheikh Oumar honko kewat ɗon hitande fof kala commune ne foti wadde activité annuelle culturelle et sportive et économique comme no ciloñen mbaɗata hitande so yonti nakkam yimɓe fof jaaha so ɗum yimɓe diwan o foof gara ɗon wiye sport ne waɗa zone uji mbaɗe accompagné waɗe des structures sportives comme no Europe ni partenaire uji mum ƴeewe beela an a meeɗi tantude une fois rek wadde erade wadde ɗum ɗon walla mbeɗen hen mi wiya a andi kadi des fois ɗu lo laamiɓe mbaɗa an e hoorema eto mbaɗa sa dañi mbiyaɓe mi dañi naggam mbadde naggam kamɓene aussi ɓe eto mon fof eto banggue mum kono noon so ndendini yiyandeji mon tan ɓurata yawde heddi ko jinnomi haalde par exemple cadre de vie o ne moƴƴi waɗe ko wiyete des gymnase sportif hande wawɓe sport nan toon fotɓe wonde Sadio Mané en nani commune aji fotɓe wonde Gorgui Sy Dieng en nan toon mbanne des gymnase mo commune waɗa ɗum financé taw ɓeyɗo taw ko waɗoɓe sport et entraînement balle no ngabbiri cadre de vie guila e environnement espace vert ɗum fof waɗi événement culture uji mbatta waɗe so ɗum yonti tan hitande so yimɓe gari tan ma jibinata économie jeeyowo ma jarno autoji gaddoji ma keeb ma moƴƴin ma welnu ma siftin kadi ma jibin gartanmi nokku ɗum mawninta nokku ok somi atti ñanden e forum mo renaissance patriotique waɗo mi yii des partenaires ko wayno boulangerie jaune ene eɓɓana on won certaine ɗumɗoji ɗum aussi cikkuɗa so dañama holko wayi nafde surtout beele est ce que wonko nafanata nokkuji ɗi surtout ko wayno commune aji eki nanden e yettere Allah nde min mbaɗi forum o jibini gartam min dañi ko wayno partenariat dokkuɗo 100 bourse formation taw ko yimɓe boulangerie jeune yimɓe mbaɗe formé e métier holno mbaɗi pâtisserie okay. holno pewndirta croissant ji holno pewndirta goɗɗum e goɗɗum taw joɓani haydara lebbi jeegom walla duuɓi tati ça dépend e ko jomum ƴetti an ɗum ko gartam mo ganduɗa oɗon yinno wadde ɗum yoɓa dañi bannowo ɗum hay mbuɗo yoɓani keeɓa gandal ma keeɓa meccal ma te min kaddani ɗon so payi mbimi ko yo wannanɓe suivi fotɓe dañde financement ɓe mbaɗe financé ne jaaha uddito e boulangerie ji mumen fami ɗum woni contrat men sa ƴeewi goɗɗo partenariat mais simple on waɗat formé que des métiers de technologie onne kadi ma waɗɓe ƴettuɓe waɗa formé jangguɓe ɓe janggani direction de emploi mami mbaɗi maɓɓe programme heewi ndaw yi ɓe jaaha ha toon mbaɗa formé yimɓeɓe ɗum woni gartam forum o beele wonko nukanɗa saabu somi wi noon ko haalo pulaar mbi so nokkuɗo fof ke hunduko mum faami so Allah aɗa yiɗani Sénégal foof aɗa yiɗani département foof mais commune Dodel
est ce que a dañi niɓe walare tan ɓe gandanɗa hoorema cikkuɗa ɗum ɗo so waɗama tan ne wawi naftude waru hul haalde par ce que en wawi mbiya e won sa haali ma wooɗ heeɗi mbiya e wonde omon jinggana doɗel ala ko nokkuɗo fof joni kay mi ɓofti wutte président renaissance o ko doɗel najo tan kaldata doɗel najo ɗum ala base bisimilla nokkude fof artata e hunuko mum wona commune doɗel ko commune am sinon sagam taw kam ɓuuri commune aji fof ɓamtade très bien ɗum woni lawol taw vraiment kala ko neɗɗo sohlinani commune am yahata hay nokku a yahata ha Dakar walla ha banggue goɗɗo fof ko ɗon domaine mo cohla fof ko on noon kadi pour commune aji ɓamta il faut yimɓe mbaɗe formé hande sa ƴetti commune aɗa yiya commune am ganduɗa aɗa sohli bannoma karo a tawana ɗum e commune ma fo yimɓe mbaɗe accompagné mbaɗe formé banggueji ɗi fof taw commune ma ne jogui ɗum nokku a yahata mbe sikki en gari à terme émission men ne raɓɓiɗi ne weeli ene weeli ne waɗi fayida hol konngol ma battiningol surtout e oɗo holno jiɗɗa ma commune konngol am battiningol ko yo Allah yoɓe moƴƴere amin yaram an e wondiɓe moon e équipe moon foof émission ngaji mbatton ɗi ko émission ngaji baɗɗi fayida arde haala gurdam nokku mum ƴeewa holko nokku mum sohli e caɗele mum e holno fewirta ɗum ne walla no fewi par ce que hannde kay zamanu moderne mo gonɗen natti mairie ji comme no nden joni kala mairie garɗo kala équipe garɗo foti ko wadde résultat ko noon yimɓe jarata ɗum ɗon noon taw oɗo émission ko émission poɗɗo wallede autorité ji yo gaare makko maire uji yo gaare makko par ce que gara kalda yimɓe munen nafoore commune aji munen kalda munen caɗele commune aji munen joguiɓe gandal aussi wawde ɓamtude nokkuji développement local ne nodda gara gadda peeje munen e yiyandeji munen e nokkuji men ɓamtori ko ɓoyata mbiɗa foti wadde ɗo recevoir adjoint maire commune Doɗel woni un jeune no wiye Pape Niass mbiɗa sikki on aussi mo ar haalde haala commune o par ce que en jii commune o ne waɗi ŋakkere a haali ɗum nane to banggue ndiyam en e gueɗe bannon en ma en ƴewde holko saabi o ɗum ɗon foof waɗi très bonne chose donc inchallah mo arrangé ɗum ko hunde moƴƴere holko mbaynotoɗa e bandiraɓe Allah jarama on jarama ko yettude Allah no yettude mon no fewi e ñagade duwaw e projet ji ɗi gonɗen ɗi e programme uji développement ɗi gonɗen ɗi nde Allahu yettinta ɗum oɗon ñaaga ballal no fewi e dusgo kadi kaalowo kam andi tan ko nana haala so tawi haala ka ne waɗi perguitte oɗon ñaaga hen yaafuya goto moƴƴo ko Allah yo Allah ɓamtu nokkuji men ɓamta leydi men kadi ɓamtare leydi men kay juuɗe men woni wonani hay juuɗe hay goto ummata ko Europe walla Amérique ɓamta Sénégal ko wona enen ɗum ɗon noon ɓamtare nde adorto ko gandal adorto ko ndema adorto ko aw adorto ko gaynaka ɗum ɗon noon ko golle men enen kala on jarama Allah jarama ko noon COLY SALL Allah jarama a weltanama hay so tawi raɓiɗi min kam mbeɗa jagui vraiment ko wonno ko fandam wonno ko yiddam mi heeɓi ɗum sababuni hebde joddade ma andude holko gufɗa e ɓerde ma fewde commune Doɗel ɗum waɗi min souvent mbeɗa heewiɗi mbiyatmi ko ma commune c'est important eyyi j'aime ma commune mbeɗa yiiɗi commune am donc sa yiiɗi commune ma alay saago daranɗa commune ma alay saago balla commune ma donc émission moon ma commune haaɗi ɗoyti hannde inchallah ko ɓoyata ma en gaddu woɓɓe so Allah lamɗo jaaɓi ma commune aussi heeraki ala ko Massamba ala ko Mademba ala ko kala jiɗɗo commune mum tan bisimilla ma e ma commune bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo